Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe funnaange hinnaange e worgo, ɓiɓɓe fulɓe wiyooɓe mbimi, wimi e wimami, ɗo ngonɗon kala nder winndere nde, woni nder jookli nayi winndere nde, onon kala on calminaama tedduɓe. En calminii leñol ngol, en njuuriima fulɓe ɓe, en njuuriima denndaangal banndiraaɗo pullo ɗo waawi wonde. Denndaangal kaaloowo pulaar ni hay mo wonaa pullo, tawi tan omo faarnorii pullo, omo faarnorii ɗemngal ngal e pinal ngal e renndo ngo, omo faarnorii heen banngeeji ɗi fof fof. En calminii, en njuuriima mo. Kadi en njettii mo no feewi. Hay ni mo nanta ɗemngal ngal kono yiɗi pullo, en calminii mo, en njuuriima mo kadi en njettii mo. Ko wonaa leñol ngol, mo nanta pulaar, mo jeyaaka e leñol ngol, ɗo waawi wonde fof en calminii, en njuuriima mo e ɗemngal fulfulde. E banndiraaɓe, ngooɗo ayaw ngo fayi koye ɓesngu leydi Senegaal. Teŋti noon e banndiraaɓe fulɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ndenndumi ɗemngal, ndenndumi diine, ndenndumi renndo. Ko ɓeen njoofotoo, walla ko ɓeen kaaldanmi. Eɗen nganndi 13 nduɗo lewru ngonɗen ɗo ndu, caggal nde Farba Ngom yehi jaɓtoyde hono ɓatakuru mum, siifaandu ngannduɗaa hoore ma ina nodda to suudu kurumaaji, to nokku galle ñaawirɗo, e jangtanaade laamu ngu ko tuuma e makko ko, no tuumooji kaaltinooɗi dumunaaji fof, hono tuumooji ɗi, hono ɗi sifoyi. Banndiraaɓe fulɓe, mbiɗa wiya leñol ngol, yo mbattu hakkillaaji koye men ne moƴƴi. Pullo ɗo wonti ɓuri heewde ɗo pullo ɗo wonta. Pullo ɗo wonti ɓuri heewde ɗo pullo wonta. E nder duuɗe ɗe, e nder dune ɗe fof ɗo njaaɗa, sen njehi e nder nokkuuji gure teeruuji mawɗi ɗe, ma taw ɗo pullo wonti jolfo walla wonti leñol gonngol ɓuri heewde ɗo pullo tawa e nder ngenndi mum jaati walla nder jatti mum jaati, ɗo ngool leñol walla oon neɗɗo mo jeyaaka e leñol makko ngol, ɗo o wonti pullo. Ene famɗi. Pullo jolfo hannde so immiima Ndakaaru tan ari yettiima e nder nokkuuji men, gure men enen fulɓe, madama gure mawɗe walla gure tokoose ko waawi wonde heen fof, ɗo ngontuɗen jolfo o ɓuri heewde ɗo jolfo o wonti en. Wadde ene waawi sifaade, ene waawi haalde, ene hollira tan wonde enen ɗo ngustuɗen koye men ɓuri heewde ɗo towno koye men. So a ƴeewi hayde batte galleeji diine ɗi, ene famɗi heen ɗo renndo renndata to batte diine, haa nana tan pulaar haale, dallinore e pulaar taw wattaaka e ɗemngal gonngal. Kono kaalane en e nder galleeji maɓɓe diine ɗi, kamɓe, hay sinno hannde ɓeen wiyeteeɓe galleeji diine, ɓe njeyaa koye leñol ngol, ɓe ngaskikinto koye leñol ngol, walla alaa, ɓe ngaskikinte koye leñol ngol, kamɓe kam ɓe ngaskikintaako, kono enen eɗen mbaawi askikinde ɓe wonde ɓe njeyaa koye leñol ngol. Kono noon, e nder galleeji diine maɓɓe he, galleeji maɓɓe diine ɗi, ene famɗi ɗo ɓe mbaɗata yeewtere ngenndiire walla njaaforon ko wayno jeewte ko faati batte diine, haa njiya ɓe kaala heen ɗemngal pulaar, walla ɓe nantina e ɗemngal pulaar. Wadde firti, enen ɗo ngontuɗen ɓuri heewde ɗo ngonteɗen. Ɗum paamen ene jeyaa e ko leƴƴi goɗɗi njawri en. Leñol, so tawii leñol ene usta hoore mum to bannge ndimaagu mum e neɗɗaagu muɗum, ene usta hoore mum to bannge ɗemngal mum, ene jeyaa e ko warata leñol ngol. Ete ene jeyaa e ko rokkata semmbe ɗin leƴƴi faade leñol ngol. Eyi, ɗe heen ɗo ko bannge. Bannge goɗɗo o, ene jeyaa kadi ko fulɓe njawora, sababu nde leƴƴi goɗɗi ngara ndesa ɓesnguuji, ndesa banndiraaɓe men e rewɓe, ndesa ɓe njaha njibdina e maɓɓe. So tawii leƴƴi goɗɗi ine ndesa banndiraaɓe mon rewɓe, so ɓooyi ɗin leƴƴi mbaawat yottaade on ɗo potaano on yottaade, tawa ɓe njottorii on ko sababu nde banndiraaɓe mon rewɓe. Ɗum ene jeyaa e ko warata leñol. Heen bannge goɗɗo o, ene jeyaa ko warata leñol, nde njiyoton, tawa kala e gollorɗe mooɗon, onon leñol, onon, enen fulɓe, ndokken yeru e gollorɗe men, wonaa yeru kam ndokketen, kaalten ko caɗeele renndo men. E nder gollorɗe meɗen ɗe njeeyeten ɗe, kala heen gollorgal ngal njiyata on pullo omo yeeya, o yeeyata ɗum ko e innde ɗemngal goɗngal, o yeeyata e innde ɗemngal makko. Eyi, nde won noon, o yaari heen tan ko to batte jawdi ndi, kono o yaarani heen kadi to batte yeeyde ɗemngal ngal e yeeyde pinal ngal. Nde wonno ɗemngal ko ma bayyine, ɗemngal ko ma wowle, ɗemngal ko ma saakte, ɗemngal ko ma wallite. Ɗo ene jeyaa kadi ngoɗo senngo ngo kaalɗen ɗo ngo, ene jeyaa kadi ko wari ɗemngal ngal haa woni leƴƴi goɗɗi ɗi mbaawi ene yottaade. Bannge goɗɗo o, ɗin leƴƴi fof ɗi njottiima en to bannge yawaare e kutuye e ustugol neɗɗaagu, haa woni jooni ƴeewata ko enen jaati fulɓe ɓe, wiyooɓe ko en haɓantooɓe ɗemngal Pulaar, wiyooɓe ken winndooɓe, wiyen ken janngooɓe e duɗe, wiyooɓe ken saaktooɓe Pulaar, ma woni to jaayndiyankaagal walla to ɗemɗiyankaagal, walla ni tawa njiyata ko winndiyanke walla ko nanndi en heen, tawa ko biyoowo ko daraniiɗo leñol, walla ni en mbiyata ko daraniiɗo leñol, mbiyeten ko biyoowo ko daraniiɗo leñol. Njiya so jooɗiima e ɗee ɗo kaalirɗe omo haala, njiyata e nder 100 fof 70 ɗe, 70 piccal, o haalata koye ɗemngal Farayse walla ɗemngal Wolof. Eey. E nder 30 piccal ɗe o haalata Pulaar. Te hay ɗum ko Pulaar ñawɗo. So en ndokki yeru kadi, ɗum ɗo, oɗo bannge tan ene jeyaa kadi e ko hoore ɗemngal Pulaar, sabu jooɗaade e haalirde, walla jooɗaade e aayewuuji ɗi, ina haala e ɗemɗe goɗɗe, ina haala e ɗemɗe goɗɗe, ɗum ene jeyaa e ko warata leñol. Ɗo alaa e sago teskoɗen ɗo no moƴƴi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ɗum ɗo ene jeyaa e ko warata leñol. Njaafoɗon, ɗum ɗo ene jeyaa e ko warata ɗemngal, e ko warata leñol. Jooni noon, so tawii eɗen njiɗi ɗemngal men ngal, ngal tabita, alaa e sago enen jooɗiiɓe kaalirɗe ɗe walla jooɗotooɓe aayewuuji ɗi, ene mbaɗa jeewte Pulaar, eɗen pammina ɗemɗe, eɗen pammina ɗemɗe ngenndiije ɗe, ɗe njiiduɗen koɗki ɗe, eɗen pammina ɓe ɗemngal meɗen woni koye ɓamtaare, woni koye tutaade, woni koye sembolinde, woni koye jaalɗude. Alaa e sago enen koye men kaaɗen e gowlaali men ɗi, woni kaaɗen e ɗemngal men fulfulde ngal. Tawa en ndokkata yeruuji ɗemɗe goɗɗe, sabu kala ko ndokketen yeruuji ɗemɗe goɗɗe, paamen ɗemngal men ngal e jogii ɗum. Eey. Ɗo ko heen bannge, sabu enen mbari koye men. Enen ƴetti coppirɗe, eɗen coppa koye men. Wadde, ɗum ɗo fof ene jeyaa e ko leñol yaworte, e ko leñol jaasnirte. Kadi, waasde renndoyankaagal bannge leñol. Leñol so tawii renndata, ɓe kaaltitta, ɓe nanondirta, ko ɓe seertuɓe jiyanɗe to bannge ngonka, seertuɓe jiyanɗe to bannge dillere, ko faati e dawrugol, hay ko nanndi en heen, haa e ni caɗeele renndo diiwaniyankooje, walla caɗeele renndo palɗe, walla ko gure, walla ko nanndi en heen. So tawii en kawrata e nokku gooto, ene jeyaa e ko wonata sabaabu haa leƴƴi goɗɗi njawo en, ngusta en, sabaabu nde en kawraani walla en nanondiraani. Sabu so a ƴeewiima hay caɗeele, en ndokki yeru e caɗeele Farba Ngom ɗe, ma yi heen yoga e fulɓe ene ndarii e ɓoggi leyɗe si renndo ngo, teŋti e TikTok, haa e nokkuuji goɗɗi, ene mbaɗa binndanɗe ni hay senngo Facebook, tawa eɓe njenna Farba, ɓe njenna leñol ngol. Banndiraaɓe, wadde hono teddirten e yeeso añɓe men? Hono teddirta e yeeso gaño ma? Geɗal ɗimal ngal, so a yehii to e nder Fuuta, hedde bannge, hedde diiwaan Jolof en, bannge Saint-Louis o, woni diiwaan Jolof. En ndokkini heen ɗo yeru ni e yeewtere musidɗo gooto heen cawta innde, kono waɗi yeewtere, ɓe kaala heen e nder yeewtere maɓɓe nde, eɓe ndallinoro heen e konnguɗi Pulaar. No, njaafoɗo, konnguɗi Wolof, ɗemngal Wolof. Woni konnguɗi Wolof, nattine konnguɗi Wolof. So a yehii ba diiwaan Jolof, tawa kamɓe hay Pulaar maɓɓe o jooni, so ɓe ngowla Pulaar maɓɓe o, ɓe ngowlata ɗum koye ɗemngal Jolfe. Ƴeew, ɓe kaalata Pulaar koye ɗemngal Jolfe. Ƴeew taw ko Pulaaranka Wolof, Pulaaranka Wolof. Woni Pulaaranka Wolof firti ɗemngal ngal woni konnguɗi goɗɗi mbatta e Pulaar, woni nattina e Pulaar. Woni Pulaar, ɓe njiɗi ko ƴettude konnguɗi goɗɗi, ɗi mbaɗa feere haa ɗi konnguɗi ndone e nder Pulaar. Te taw ko ɗi konnguɗi Wolof. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. E jooni noon njiya, joomum wiima, "A turwi. A turwi. Mi turwi kay." Geɗe tan ɗe ngannduɗaa, geɗe awaseeje tan ne mbatta e Pulaar, joomum en ne njooɗo e kaalirɗe tan ene bonna Pulaar. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ɗum ene muusa en no feewi nde taw noon, ko daraniiɓe en to bannge Pulaar, daraniiɓe en to haɓanaade e jojjanɗe men to senngo ɗemngal ngal, ɓe no ɓe darorii ni, tawi woni ko enen mbaɗata ɗemngal ngal koye men, banndiraaɓe, ɗum ko huunde hulɓiniinde no feewi. Ɗum noon, en calminii leñol ngol, en njuuriima, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, funnaange, hinnaange.